أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، محمد بن عبد الله وعلى آله ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام، هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرا بجول بمسيب تدو ينتنغل دنتل بركنغل دنتل فد الإسلام كورا من مرئيه. En calmini caggal ni jettuɗen Allah subhanahu wa taala julɗen e nelaɗo. En calmini dendagal monimar mo tawe ngal ɗo dental barkinagal tuggude ceeremɓe meɗen mawɓe, tuggude Alpha Moussa Aw, eyyi ko noon kadi e sere men mawɓe ha almuɓe, ha yeɗotoɓe, ha namtoɓe fo. Calminama, duwanama, ñaganama Allah kisal daɗal ɓuural ɓamta nde wonno tawi menene foof. So ɗum yewti kadi en calmini garniɗe ngal dental suggude sokhna meɗen Rougui Touba, yo Allah yomu moƴƴere darde makko e yeeru ngal ɗo dental ene dente. Ko noonne kadi e ballidiɗe makko porte parole meɗen Moctaro Ly, darde mabɓe e ɗeɗo dente wallude julɓene naftoro. En calmini, en duwima, en ñaguima duwawa dendagal kanko e wallidiɓe makko e ngal dental foof. Calminama, duwanama, nde Allah waɗanta en jaam e moƴƴere nde walana en baraji. So ɗum yewti ko jokkude darsu meɗen mo gonnoɗen e muɗum, so tafsirul Qur'an suratul Bagar, tuggude aya temeɗɗiɗi e sappo e jeenayi ha temeɗɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi. Aya temeɗɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi kay, eyyi temeɗɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi. Ɗum woni en jumi, eyyi ko temeɗɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi woni ko jinnoɗen wadde, mbaɗɗen sappo e jeeɗiɗi. Eyyi ko nogas e jeeɗiɗi, temeɗɗiɗi e tuggude temeɗɗiɗi e sappo e jeenayi ha temeɗɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi. Ɗum jinnoɗen wadde, mbaɗɗen sappo e jeeɗiɗi. Eyyi ɗum e jumi, jafo ɗum yam. Caggal yettude Allah subhanahu wa taala, bandiraɓe julɓe, musidɓe tedduɓe, en ñaguima Allah subhanahu wa taala nde fewnata ɗen ɗe meɗen o dande en gannoɗa hoore ma gooni perguite e juuɓe, eyyi o wallen e haalde ko ene nafta julɓe. Mbi rabbi asrah li sadri yassir li amri ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma jaaltuhu sahlan anta tajalul huzna iza sita sahlan. Caggal subhanahu wa taala nde jawtuɗen e nder ayaji meɗen jawtuɗe, Allah subhanahu wa taala ene haalanɗuno caggal nde laatino ɓeeɗo yimɓe arabeɓe ne gonno e majjere, eɓe jaranno sangareji, eɓe mbaɗanno wuriji. Eyyi on saaha l'islamu ari ndenen fuɗɗori noddude ɓe e fewde e tawhide wocɗinde Allah subhanahu wa taala e rewde ɗum kañum tan e imane e gonɗingol gannaɗa hoore ma immital ñande laakara. Eyyi nde wonno ko ɗum ɗo woni ko immini, eywa ɗum ɗo woni gannaɗa hoore ma ko imminande eywa hewde doole e dow darade e poccugol, e dow poccugol gannaɗa hoore ma e nder gurdam. Eyyi sa gandi nela sallah sallam feeri sallah sallam walla adidi, yani limti limtimɓe mina sahabi, o yaade yimɓe hewɓe e sahaba makko wattidi on saha Madina, eyyi to masilu mujjo tamane islamiyan on saaha hankkadine Madina waɗi hankkadine ewa dental ewa islamiyankowal. Nangui noon on saaha ñawoje ɗe ene jippo seeɗa seeɗa, on saaha fuɗɗi hankkadine eyyi fa hadasa yawman, ewi fuɗɗi ñalawma wonde anna ahdu sahabata goto e sahabaɓe bi jamaatine dental e nder dental, omo wonde dental huwano on ɗon ko Shamlan fa khalaɗa fil ɓirati, kanko gannaɗa hoore ma o jilli e nder janggin makko. Nde o jilli e nder janggin makko ko fotani janggine saabu makko yarde sangar, e Allah jippine nder on saaha ya ayyuhalladina amanu la taqrabu salatu wa antum sukara, woto ɓattuɗe e juulo taw on saaha oɗon mandili. Eyyi ɗum noon laati wonde mo gannaɗa hoore ma nder on saaha ɓe jarata ɗumen so wona taw koye waktuji toɗɗiɗi. Eyyi nder on saaha noon ko ɗon woni to heewi gannaɗa hoore ma tasha'u laati hawla sharbil khamir, namde hankkadi gaari hankkadine e jargol sangar. Nden kadi on saaha jippi, Allah jippini e on saaha fa kanu Umar yataɗallahu ala man, Umar hankkadine ƴillit toon e hadde sangaraji e haɗande gannaɗa hoore ma tiinde. Kanko Umar watti wiide Allahuma yaan joomam, eyyo gannaɗa hoore ma ya bayi ya laɓɓinan min sangar, eyyo laɓɓingol laaɓgol.
Allah jaabinimo duwa makko e nder ɗum ɗon. Allah jippini ngalɗon aya ƴeewa to gonno suratul maide. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal azlamu wa rizqu min amali shaytani fajtanibuhu fa'al antum muntahun. Eyyi Allah jippini oɗo aya. Fa qala umar wi intahayna, eyyi min goppi rabbana joomami. Naam, eyyi Umar wi joomami min goppi. Joni noon koye ɗum ɗon woni harmina han kadi ne sangar e harmina gandanɗa han wuriji en e harminande ɗe ganduɗa han kadi ko taƴde e timmude e on saaha walli waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haddu e watti wadde noon haddu fiide gandanɗa hoorema kala jaɗɗo sangar e waɗi dottode gandanɗa hoorema e fiide e kala moon yara sangar o rentine mum e jarowo ɗumen. Eyyi ɗum woni wasamma ha ummul habais, o inniri ɗumen ko niniraɗo dendalgal ma suuɓeji. Eyyi wo qala wi mudminul khamru la yukallimuhu llahu yawma alqiyamati wala yuzakkihi fi salasi nafarin wa humul aqu lilwalidaini wa musbilu izarahu wa mudminu sharbul khamri. Eyyi o wi wondema duumiɗo e sangar ngal Allah haaldata e muɗum ñande darga. Eyyi o laydi noon ngalnaɗa harma yaskihi fi salasi, o jangto ɗumen e nder gueɗe tati. Eyyi o wi hum ɓeɗon gandanɗa hoorema ko al aqul walidi yeehi e gaƴiɗo jinnaɓe muɗum eyyi ganda on ɗon jurtinowo gandanɗa hoorema wudere mum saabu faaro e gandanɗa hom duumiɗo e sangar. Ɓeɗo Allah darataɓe darki yurmede janggo ñande yawmal qiyama, Allah haaldata e mabɓe. Eyyi wo qawluhu taala li wi fihima e mabɓe ismun, fihima ismun kabirun, o wi ene sangar bakkar mawɗo e munafiun wo munafiun linnas eyyi nafoore wona ndiyimɓe. Kama galano Allah haaliri faqad bayyano o feññini fi suratil maidati munshi al ismi fuɗɗorde bakkar nde huwa innahuma yusabbibani l adawata, nde wonno woni kanƴi ɗiɗo gueɗe ɗeɗo gueɗe kala ɗeɗo gona sababu gañgu e tikkere hakkude julɓe. Eyyi yusaddani eɗe keedda kadi eɗe birna joomum an zicrillahi jangkugol indallah e ga e juulo. Wa ayi ismin akbar, ɗum no wadde ko hol fof bakkar ɓurɗo mawnude fi zari l adawat e remde gandanɗa hoorema gañgowal bagdaw e tikke bayna afradil muslime hakkude telɗedi julɓe. Eyyi wal irade ɗurnade an zicrillahi jangtade indal wa tadi yi salati haqqaha e yabade juulo haqqe muɗum yabade tottude juulo haqqe muɗum inna fihima la isman kabira, ene nder ɗeɗo gueɗe bakkar mawɗo. Eyyi wa amma al munafiqu taw ko nafoore nde fa hiya ila janibi hadha al ismu, eyyi ɗum ɗon ko bangge oɗo bakkar ɗelilan ko seeɗa. Wa minha arribu, ɗum ɗon woni gandanɗa hama ribu e gañari fi tijaratil khamri e jeygu sangara wa shan'iha e fewnu ɗumen. Wama toktasibu wama taksibu eko faggite saribu ha jarowo ɗum minan nusuwati wal faraji wasakhawu wa sujaat, ene hokka ɗumen gana wawde tottude gandanɗa hoorema jamaragal. Wa ammal maysir, taw noon ko wuri e fa min manafii ene jeeya e nafooje mum alhusulu alal maali keɓgol jawdi bila kaddin ko alda e tampere wala taabin wona tampere o intifayi e naftorade baadul fuqara yoga e wasɓe bihe muɗum ida kanuɓe latnoma yuqamiruna alal jusuri minal ibil, eɓe mbaɗanno ɗum e dow gandanɗa hoore maɗa e buusiyankagal e dow gaɗa gueloɗi e summa yesbihu wo yuuɗi lil fugaraji. Eyyi ɗum eɓe nangganno gueloɗi ɓe ƴetta ɓe cooda ɓe mboro ɗumen ɓe kokka wasɓe wal masakine e kokka gandanɗa wasɓe e miskine. Naam, waɗi noon Allahu subahanahu wa taala o jangti e deftere makko ɓurani teddunde, o wi yasalunaka, ɓe namnoma Muhammadou anil khamri wal maysiri, ga e sangara e wuriji walla mbiyen cokki. Eyyi holko woni muɗum? Eyyi Allah wima ɓuul wi fihima wi ene ɗum ɗon ɗeɗon gueɗe ɗi ismum bakkar kabirun mawɗo. Eyyi bakkar mawɗo saabu ko ɗum gandanɗa hoorema ewa golle iblis ko seyɗani ko addantene ɗo gollude golle bonɗe galla wadde gueɗe bonɗe. Woma naafi on linnas kadi nafoore yimɓe en hen eyyi seeɗa moɓe keɓat heno. Wo ismuhuma kono bakkar majji akbar ɓuuri mawnude min nafihima nafoore majji, kodi gaddante neɗɗo e bakkar ɓuuri mawnude ewo gandanɗa hoorema e nafooje majji. Yasalunaka, ɓe nawna maha yunfiguna, holkoɓe nafkata e ɓulliwiɓe e holkoɓe nafkata e jawɗele mabɓe e joni noon e holkoɓe nafta e jawɗele mabɓe. Ɓulliwiɓe al afu, eyyi soɗon nafke gandanɗa hoorema ko ɓurtire on ko kumtoɗon hen hajuji moɗon ko ɓurti
eyyi ko ɗum ɗo woni ko nafkoton. Kadhalika hono ni ɗo yubayyinu llahu, Allah laɓɓinditta lahu wona no ala ayat ayaji ɗe la allah kum beele jottata fakkaruno miji ɗon. Hono no jangtira ɗo ni ɗum woni Allah laɓɓina noon beele ma on mbaw mijitade e garnoɗa harma kulon Allah e wofde ɗumen fi duniya aduna walla akhirata el akhara. Yasaluna ko ɓe namno anil yatama, joni noon alhaali al yatama holno ɓe gondirta mum, esto ɓe gondana mum walla ɓe pollota ɗumen. Won wiɓe islahun lahum moƴƴande moƴƴinande ɓeɗo al yatimaɓe hayrun ɓuuri moƴƴude, waddudeɓe maslaha ɓuuri moƴƴude. Wa intu haali ɗum son jillodiri mabɓe e fa ihwanukum musiba, son jillodiri mabɓe jawɗele moɗon eyyi saabu yidde wadde hen moƴƴere gana liggorade hen moƴƴiri eyyi waɗi ɗum koɓe musiɓe moɗon e dina. Wallahu allah yalamum andi al mufsidu yani bonnowo e min al muslih e on moƴƴinowo. Allah ne andi goto e moɗon foof woni anni muɗum gonir hen anni moƴƴinde walla gonir hen e bonnir eyyi ɗum ɗon Allah subhanahu wa taala mo andi. Walaw sha kono so Allah muyino la anatukum o tampinan noon e accan noon tan gondonene tampere. Kono noon inna allaha na allah azizun ko jaaliɗo hakimun karallo e golle makko. Nam eyyi caggal ɗum allah subhanahu wa taala yanha an yanha allahu taala almuminuna an yatazawaju almusrikati. Eyyi ɗo e nder ɗeɗo ayde garoje allah ne tindini wondemomo haaɗi eyyo gandana julɓe ne ndesata ɓeɗo sirkoɓe so wona taw an yumin billahi wa rasuli, so wonade joomum gonɗin allah e nelaɗo muɗum. eyyi so tawi ɓe gonɗini on saaha daguima eyyi resdeɓe o andiniɓe gandanɗa hol mun fari tan. eyyi o andiniɓe eyo ganda mun fari tan min nikahil musrikati morakiban yani derɗugol finni kayi almuminati e o reɗiniɓe ɗum ɗo e resde yimɓe julɓe. Ko galo wi wal amatul muminatu afdal min horiratin hayrin. eyyi o wi ɓe gandanɗa homo debbo korɗo gandanɗa hanma gonɗinɗo allah eyyi ɗum ɗon ɓuuri resde ɗumen ɓuuri resde oɗo debbo dima taw gandanɗa hokko musrikat. Ko noon hay sinno wonino oɗon mbadi muɗum ha wima walla asko muɗum eyyi ɗum ɗon resdema oɗo en harmanma hay resde korɗo gonɗiɗal ɓuuri resdema oɗo dimo e mbaɗo dañi. Nam ɗum waɗi kadi kama naha hum no haɗirɓe kadi mo harde man harminde alayhi mabɓe ana yatazawaju almuminatu bil musrikati. Ko noon kadi harmini rewɓe julɓe nde worɓe sirkoɓe gandanɗa hormaɗa eywa worɓe sirkoɓe ne ndesata ɗumen hay sinno woni noon hawi ɓeɗo rewɓe gari oɗo gorko e asko muɗum eyyi ɓeɗo kala goto hen kala ene harman ɗum resde goɗɗo on tan ko wona e l'islam. Nam ɗum waɗi subahanahu wa taala o wi wala tankihu woto ndese almusrikati rewɓe sirkoɓe eywa hatta yumina haaɓe gonɗina allah e nelaɗo muɗum. joni noon o wi so tawi ɗum ronki eywa gandanɗa hoorema ɓe jaɓani ɗum ɗon wala amatun ko debbo korɗo muminatun gonɗinɗo allah jaɓɗo allah e nelaɗo muɗum hayrum ɓuuri moƴƴude nde ndesata ɗum min musrikatin idi resde oɗo debbo sirkowo. walaw ajabakum hayso hay won gari mabɓe e asko mabɓe. eyyi ko noonne kadi wala tunki onon rewɓe woto ndesidire almusrikati e worɓe sirkoɓe. worɓe waɗoɓe sirki rewɓe allah rewɓe sanmuji gandanɗa woppuɓe allah noddoɓe ko wona allah noddoɓe gandanɗa kala goɗɗum eyyi wi wonde hatta yumino ha ɓeɗo worɓe gonɗino jaaɓa allah e nelaɗo muɗum. wala abdun o wi ko maccuɗo muminum eyyi gonɗinɗo allah e nelaɗo muɗum hayrum ɓuuri moƴƴude min musiriki idi oɗo gorko dimo gandanɗa hoorema sirkowo. wala o ajaku hayso hawiyon gari makko e asko makko. ulaika ɓeɗo haalaɓe ɗo yaduna ɓe nodde ilal nar fewde e jeyg wallahu allah yadu omo nodda ilal janna fewde aljanna. eyyi ɓeɗo ko seeɗani nodda ɗum fewde jeyg allah kañum ko noddata on ɗo e jabde deftere mum rewde nela ɗum ɗon ko fewri on goto aljanna walmako firata e yaafuya ɓe isnihi e yamirewre makko. woyi bayyino ayati allah ne laɓɓina ayaji muɗum linnasi wona ila allahum beele jo kamɓe yatazakkaruna ɓe mbaji toro. eyyi nam eyyi ɗum yawti allahu subahanahu wa taala eyyomo haalanen ɗo henna alhaali kadi e ɓe wonɓe filayru eyyi ɓe namdama wondema debbo so heeɓi ƴiƴam filayru kanko hol alahel makko beele o wondete walla woɗɗitte walla o accete tan. eyyi ɗum waɗi allah wi yasaluna ko ɓe namdama anil mahide ga e filayru. ɗum wiɓe huwa adan ɗam ɗo ƴiƴam filayru ɗam ɗo gandanɗa hoorema koɗam loor eyyi koɗam salte fa atadilihu goɗɗirtoɗa nisa e rewɓe polloɗeɓe gandanɗa hoorema yettodirde mabɓe filmadaji filmahiidi sanga ndeɓe gonde e ndiɗo filayru.
wala tagrabuhunna woto ɓattoɓe wata wala tagrabuhunna ɗum woni woto ɓattoɗeɓe oɗo ko woto jettodiri e mabɓe woto gonde mabɓe e nder oɗon alhaali hatta yettoɗa harna haaɓe laaɓa fa ida toɗa harna on saw soɓe laaɓi e ɗamɗo e ƴiƴam ɓe lootima fa atu hunna gaara e mabɓe min hayso amarakumullah nokkuɗo allah yami ɗon yo garde mabɓe eyyi garde mabɓe ɗon ɗo gandanaɗan to ɓiɗɗo yaltirta saabu kadi fandi torade en hebde hen nafoore e barke kadi woto garde mabɓe tan saabu yidde humdude hajuji tan tuyaji tan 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 inna allaha n allah yuhibbo mo yiiɗa tawabina tuuboɓe ne dutto e makko gandano ko boni gandi dutto tuuba laɓɓina tuuba boyon fewde e makko o yuhibbo mo yiiɗa almutaɗa hirima yimɓe laɓɓintoɓe e dendalgal ma saltiji allah ne yiiɗi ɓeɗo welaɓe allah wi ni sawakuma rewɓe moɗon ɓe harsun koɓe gueseji koɓe guese lakkum wonan ɗon eyyi fatu gaare harse kome ndemiri moon anna sitomi kala no jiɗiɗon o ɓaddimu gardineli enfusikum e pittali moɗon eyyi rewɓe moon ɓe koɓe ndemiri moɗon garde ndemiri moon kala to jiɗɗon iwrude guese ma iwru eɓe gandanɗa hoore maɗa kono noon garde to allah yamiɗo kala haali façon jiɗɗo arde oɗo arde makko kono noon yo won to eɓe debbo ardeteɗo eyyi to ɓiɗɗo iwrata ɗo eyyi wattaqullaha kule allah wa alimu gandon annakum no ono mo laaɓuhu kono hawruweɓe makko kule allah e wofde ɗumen gandanɗa hoorema aƴade jamiroji muɗum e wadde beeleɗe moɗon tan goppon jamiroji makko gandon kono hawroɓe oɗo subahanahu wa taala ko leeli walla yaawi o bashir weltinir gandanɗa hoorema almuminina gonɗiɓe allah nam eyyi ɗo henno e nder ɗoɗo aaje garoje subahanahu wa taala omo yamira ewa tobaraka wa taala omo yamira jiyaɓe makko gonɗi ɓe nde wotoɓe mbaɗa eywa gondoje mabɓe tan saabu haaɗirde gandanɗa ko gollude golle moƴƴe eyyi wotoɓe gondir tan saabu falorade ɗum ɗon gollude golle moƴƴe ɗeɓe gollanno eyyi ɗum ɗon noon ko nde neɗɗo wondata gandanɗa hoorema o wona kanko jiyaɗo allah allah yetta saddago ala fulani o wonda min hankkadi mi wonta hokku kaari wonta sakku ɗum awa anla yetta kallamu fulan wonde ballah mi haaldata e kaari awa anla yuslihu bayna isnayni de o wonda kadi wonde wonta moƴƴina hakkude yimɓe ɗiɗo wonta yaɗon moƴƴere gal tala ɗum noon allah wi eyyi wala taja alullaha eywa woto mbaɗe allah yuridul halfa bihi ardatal li aymanikum eyyi taw jomum muyiri gana wondir ɗum ɗo ko saabu eywa falorade wadde moƴƴere ay mani an lakum min fiili hayrin ɗum wona sababu hadde on gollude ko moƴƴi aw tarku ismin walla woppude bakkata aw islahin bayna annas walla moƴƴinde hakkude yimɓe eyyi ɗum woni kadi allah habriɓe wondema eywa kanko allah ko nanowo konguɗe mabɓe eywa gandanɗa mo andi anniyaji mabɓe e golle mabɓe eyyi yooɓe kulmo kanko allah tedduɗo towɗo refti kadi o habriɓe wondema kanko allah la yo akhidhum billahwi o nanguirtaɓe gandan fijidaru e gondoje mabɓe eyyi ɗum ɗon konde neɗɗo wonde gorko wondata e dow hunde tawmo sikki ɗum ɗon ko hono no dani feñanamo taw wona dani ɗum allah nanguirtamo ɗum ɗon eyyi yadiri ɗum doga e ɗemgal makko tan taw wona gandanɗa fanditare makko e wonde ɗum ɗon hono no wiyata eywa no wirata konngol makko la wallahi bala wallahi fa hada mimma afallahu ɗum ɗo koko jeeya ko allah yafoto anu makko ne ibadi jeyamum fala isma fihi ɗum ɗon bakkar ala mum wala kaffara tajibu fi ɗum ɗon kaffara waɗɗaki jomum eyyi ko andinima noon kanko allah ko nanggata mabɓe ko ɗum ɗon koko faggiti ɓerɗe mabɓe immorde bakkar eyyi ɗum ɗon konde neɗɗo wonata kanko neɗɗo o eyyi taw ko penɗo li yahude haqqu ahi haw jangga haw jagga haqqe musidɗo makko eyyi saabu nde ɗon wondore taw ko fenan fa hada hiya lyaminul humus ɗum ɗo ko wondore nde no munno neɗɗo e janggo e jeyngue ey allati tahmutu sahibu fil ismi nde no munno jomum e bakkar finnari naw ɗumen ha jeyngue eyyi ɗum ɗo e laat tan ɗum nafata e ɗum e dow ɗum ɗon alkaffara e kaffar eyyi nafata e dow ɗumen alkaffara mawdu'at liman halafa ala an la yafal eyyi on gonɗo dow wonde o waɗata aw yafal cheyun hanas summa hanas refti o yana wa innama ala sahibi ko waɗɗi oɗon alyaminul humus attawbatu yaɓɓi waɗɗi oɗo gonɗo ndeɗo wondore nde no munno jomum jeyngue ko tubde gandanɗa hoorema e fenade makko fenade hoore makko e ɗirlitade kadi e bakkar makko e ruttude haqqe gandanɗa hoorema e on mo nannguno ɗum e wondore bonde wondore fenade e wondore bonde wonande jomum eyyi wa bidalika yafullahu ɗum ɗo woni allah yafuto taala lahu yurahmuhu allah yurmamo wallahu gafur rahim eyyi wo binasibati zicre lyamin e juɓɓodirgol gano ko yuɓɓodiri gano e jangtugol wondore eywa zacara taala hokku man yo walli e min imrati man
man yuli min imraati caggal ɗum ɗon Allah na haalani on gonɗo e debbo muɗum. Woni Allah subhanahu wa taala o wi wala tajalulah woto mbaɗe Allah urodatan palor kon ɗi aymani kum gondoje moɗon anta barrunde ɗiggoton yani ne mbaɗaton moƴƴere woto mbaɗe Allah ganano saabu falorade gondor kon mo saabu e wasde wadde moƴƴere wattaqullaha kule Allah wa tuslihu moƴƴi noon bayna nas hakkude yimɓe wan wa tuslihu ɗum mbaɗon ɗum palorguel gandanɗa hoorema ne moƴƴin toon hakkude yimɓe wallahu Allah saminoma nana ko kaala toon gandanɗa hoorema alimunomo andi anniyaji moon e dow kala ko mbaɗɗon Allah wi la yu akhidu kumo nangguirta on la yu akhidu kumullahu Allah nangguirta on bil lahwi e fijidaru fi aymani kume gondoje moon walakin kon noon yu akhidu kumo nangguirta on bima kasabat ko ɗum ko faggiti ɓulubu kum ɓerde moon yandi gonoje cakan ɗe gondo toon tan taw fiɓaka e ɓerde Allah nangguirta ɗum kono noon Allah nangguirta koko piɓɗon e ɓerde moon e dow haqiqa ɗum ɗon gana so jomum yiyani wondor ɗum woni ko jomum gandanɗa hoorema Allah nangguir ɗum walla ko wayno gondoje ɗeɗe mun e jomum e jeyngue eyyi wallahu Allah gafuron Allah kafro bakatuji halimum komuji o wi lilledina joni noon haalani ɓen ɓene gonda gandanɗa hoorema nde jettata ko suddiɓe muɗumen eywa joni noon haalani kanɗo haala Allah wi lilledina wonan ɓen yuluno ɓene gonda eyyi min nisayme rewɓe muɗumen e tarabbus yani yo rewɓe pat arbat ashhurin e lebbi nayyi fa in fawu soɓe duttima e ɗum ɗon ko adi lebbi nayyi ɗi timmude fa innalahanalla gafurun ko kafro bakatuji rahimum jurmotoɗo eyyi woyno adamu ɗalaga so tawino ɓe pelliten ko ceergal fa inna allaha samiun Allah ne nana ko haala alimun ko ganduɗo gandanɗa hoorema anniyaji nam woni o wiyan lilledina yuluna min nisaihim tarabbus e pat arbat ashhurin lebbi nayyi fa in fawi soɓe duttim fa inna allaha gafuru rahim yahfiru lahum o yaafoɓe ma irtakabu koɓe mbaɗti mina zonbe fo huwa haqqu nisai gandanɗa haqqu nisaimo yani haqqe e rewɓe mabɓe o yarhamuhum o yurmoɓe li tawbatin saabu tubdeɓe eyyi woyin adamu ɗalaga biyan abaw an yufsu an yufitu eyyi soɓe calima nde gandanɗa hoorema yufitu yufi u ndeɓe duttoto ɗalla ɓuɓe ceera wallahu Allah samino on andi omo nana haalulaji mabɓe alimum andi eyyi ko woni e nder ɓerɗe mabɓe ɗum noon yooɓe ndentomo kanko Allah baada fiili maayo ko raw eyyi bi adama fiili wasde gollude gandanɗa hoorema eyyi ko añi ko o tarko fiili e woppude gollude maayo hibbe ko yiɗi nam noon bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe ɓenne tawe ngal ɗo dental en gaari ha ɗo inchallah eyyi ko fewi ɗo e ko haala hen ko gandanɗa on ko Allah immi eyyi kala hen ko juuma torompila haala hen no worani ɗum ɗon koye ame seyɗani mi ñaguimde Allah yafoto hen perguiti meɗen e gandanɗa hoorema eko fira hen no worani noon eyyi ko Allah tan woni gando eo neɗɗo timmani timmi tan ko Allah o timmini tan ko nela sallah sallam eyyi ɗum taki kala neɗɗo ko goofo ko moƴƴere woofoɓe gandanɗa ko ruttotoɓe jomiraɓe eyyi ɗum noon mi yona ɓuulo ɓawli haada astahfirullahi li wallah.